الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين هل يدين فوق توقع دفتر من دو بيتين علوم القرآن للدكتور والأستاذ نور الدين عتر حفظه الله نون تفسير نون ويندرا نون سابو إن جانجين نون جي تفسير إني تفسير نو ويندرا بالرأي نو ويندرا بالمأثوري نو ويندرا كويته تفسير الإشاري وتفسير الفقه هند إن شاء الله الناتي الفصل الحادي عشر هاري دويته دمال سابوي إغوا وانغال هاري نون كون نون جانجتين كوا تفسير في أصري الحديث هاري كويتين كون تفسير إيه جمع نفيو نينغون دو هند هاري كوكو جانغولو دين دوفو ولند تفسير بالمأثوري وتفسير بالرأي وتفسير بالإشاري وتفسير الفقه دين دوفو كو طريق متقدمين كو تيرنو بي bawo do be ko wiyeten kon arai e lay mabbe dinno amma cerno don do no yata de damal go wiyetengal tafsir fi asri hadith tafsir no wadira non e jamanu men fewdi gun hande hande inshallah ko don e jangate sabarai non no tafsir o windira non e jamanu men haray no jogi no neji buyi damari tafsirul adabi damari tafsirul mawdu'i damari tafsirul tahlili damari ko wiyeten kon ille tafsir enen kanyum kadi ko wiyete al-fiqhi madun tafsir ijtimai dinno foka kadi fo no neji no winda wal eden da mari kadi tafsir ko wiyete al-ilmi hare dun don ko innen ko e jamanu be fewdi gungu do hande innen e duma dilai don di windira hare ka wagol jogidirgol darsu di meddi hare ko do ne tafsir wonde ngaje jangude at-tafsir ak tafsir engi ni hare tafsir mo jangono de on ni da mari do tafsir bil ma'thuri en abari tafsir bil ra'i cello do non bay hewti engi ni ko dino neji do di tafsir windira la mari do non ne go mo tawata no naturi e tafsir bil ra'i wiete do lu tafsir al ishari al ishari fi da mari kadi at tafsir wiete do lu al fiqhi al ko wiete fiqhi haray dino neji do fo e jangi dino neji do fop ko tariq al mutaqaddimin bi mana chernobe chernobe attido be chernobe e jamanuji fetu di be windi e ngal gabal do hande no kollu cherno do fala en yetade ko wonde ma hide mari e o jamanu mo fewndi den do none e tafsiru windado tawata be do windado tawata be do be windado sifa on none do haray ko dum don woni darsu men o at tafsiru hande darsu men ko tafsir inne wonde ma fi al asr al hadith fi al asr al hadith haray tafsir e jamanu men fewndingu haray non do ko e ko a cerno don do inni ko gila qarnu rabi' inne rabi'ata asr gila hitare inne sappo e nayabere den al hijriya gila do innete asrul hadith me ma lazim fa gila ko wi'eten kon e dubi inne wulure inne wulure e temen nayo gila don hande kadi nawri yeso ko no inete tafsir fi asrul hadith si tay do woni enen e dettiri ko wi'ete ko miladi harana hijri inne ko gila 1900 inne gila 1900 gila 1900 no inne on tafsir fi asrul hadith tafsir fi asri al hadith jaka mi andi o ko jangono den do bil ma'thuri wa bil ra'i wa bil ishari wa bil fiqi dur do ko inna wonde ma hay cerno be baaw do be windulo amma cerno be fewndi ben gila di dubi do haray ben do no yaltini noneji e tafsir di tawata harabe do be wolano haray wano ko wi'e en ko inne wano tafsirul manhaji wano tafsirul aam wano tafsirul adabi wano tafsirul ilmi wano inne tafsirul tahlili din do fop haray ko innen ko himbe heybe ben sinti din don laawi ken haray non ene din tafsir jino jaba ka haray cerno don yetoto en goddi e majji no jaba goddi e majji jaba ka surtout no yowodirde ne ko wiyete tafsirul ilmi sabu den andi haray don wobbe no wodi firtiraaji ayje den gande fewdi den hande haray no wodi ko be hawrundiri no wodi kadi kabe ronki hawrundirde haray ko do woni darsu me wal cerno don be maki hafizahullah في مطالع القرن الرابع عشر الهجري المنصرم ان وندما كفورد دوبي ان سابوي ان وندما دوبي ولور ارتمن نايد هجري في ينودي وفي ظل الاحتلال الاجنبي الي كدو الي دودي كوبي اتن كون ان هيمبه اربه دولي
himbe janambe arbe doli li kathiri min al bilad al islamiya ele de buijulbe bi mana ko fala inden ko colonisateur be ben o inni wonde ma gila ko wiete 14e siecle ko ko wiete de dubi wulure inde wonde ma ete temen naydi gilanden e giladon himbe janambe ben ari doli leede julbe ben ko dum woni colonisateur be ben aw aksariha ma buru ma leede julbe buy e di dubi do be ari be doli de ihtadama as-sira'ul fikri fi bilad al-islamiyya haqille hande kadi kale de julbe ben fuddi pir dugol de tawde janambe ben hefer be ben be doloyi leede julbe ben be jabi be ko dum wiete be colonisi be gila don hande kadi non dina kan inne tafsiron e alquran on watti hebudenu hande kadi himbe ben fuddi po dorde sabu beeda be addori hakillego de julbe ben anda wodi non e julbe go holi de hakille yawbe doli ben hande kadi non ko wiete sira'ul fikri hande kadi hakilleji di fuddi nangondirde inne e nangondirde sabu aray feddeji didi nati be ko julbe be na julbe ben don jonni hakille mabbe den e der leede julbe ben ko ni cerno don fala do en fizil ihtilal ajnabi li kaseera min bilad al islami aw aktheria ihtadama bi yani ishtadda haray ko woni satti wenge yondirde hakille den hakkunde leede julbe ben wa usirat subuhatun wa iskalatun hawla mafahim al qur'an al asasiya hande kadi non ko jilbi inne be sakiti ko wiete ko jilbi e ko wiyete nambaraji hakkunde e ko wiyete ko yowdiri e faamu alquran on e gande dal alquran on wonde munde de tawde cerno do ko fala ennude wo nyawngum bay dole be yehi doli leede julbe ben be nadi ko wiyete nawnaaje e hakkille julbe ben sikkintingol be alquran sikkintina be gande ko yowdiri alquran ko sabu hibe be rati bondugo lolu aqidaaji himbe ben التي اشتملت عليها بين غاندي دي تاوا تهارا انن وندما انن تفسير جدي نو وندي مود وكانت النزعه الماديه الصرفه الملحده متسلط ان وكانت النزعه الماديه الصرفه ان الملحده متسلطه على المفكرين في اوروبا تابي هول دو تاي كو يوونديري اكو ويته ماتيريال جاودي e ko wi'ete yeddugol Allah tay ko den hakkille buri lollude e de leyde portobbe ngu jamanu cerno jo woni e wolde do hari ko wi'ete jawdi e ko wi'ete yeddugol Allah ko dum foli ka hakkille mabbe ga europe ga jononi mimma ja'ala jumlatan min hadhihi al-awamil wa ghayriha tusiru al-jadal wa shubha ko dum addi ko wiete wenge e jilbi yo natu e EPG di tawayno hare julbe ben holi de tawbe iwbe gaben tawi ka leede mabbe ko fewndi ko yeddugol Allah ko fewndi ko fi jawdi tun ko fewndi ko fi haykugol dina be do non iwi ga yehi dolo julbe ben be labori nawnarde ga julbe ben kanyum kade hendide hande kan no julbe go watti yeddugol dun do tabintina dun da illa dun da hinano wodiri wakasa التي أثارت رجال علم والفكر المسلمين للإطلاع بمهمتهم تجاه هذا الواجب كون نون أدي هاري ورب جلب بين كدوية جوما غاند بين يو بدارو بيهوا هاري بيهم بدولي بكو أدوري كمات بي بي إمو كون ويئت بدفند القرآن أو كان يوم كويئت تفسيرك نتاو دي بيهدو بناتوي كغالي جمات بي بنادي كويئت الشبهات benadi ko wiyete jilbi be sikkitiri jama on aqida cerno be fo kanyum kadi hawti fi sakkagol be himbe dolaybe ko ladi kon kalaede mabbe onu cerno do fala en yatan wa kana min at-tabi'i an tattajiha anzarul jami'i ila al-qur'an tawi hande kadi do hino jeya e piji anda di tawata wonde ma fo fewti hande kadi al-qur'an jonnon bayde dolaybe do be yehi be doloyi leede julbe be benadi ko wiyete nyabbeli sikkitagol e yo sikkintingol himbe ben agidaaji mabbe din hande kadi cerno ben non kadi be jodaaki be fanki cerno ben e inde wonde ma hawti fi sakkagol den lawnare de be itti ka mabbe ga ko dum woni yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala yedda alquran jonno cerno ben immi sakkagol dum non
إنن تاينم كفيت ديجيدي فيت ديجيدي توجه المنحرفون إلحادا وتشكيكا فيت دنيا لون دي أكوي أتيونو أنغال دينا أسكين تنغل هم بين كاجي داج ما بين دولاي بين أهيم بيوتير بباو دولاي بين بين نو كون نو كون نو كون نو مجوكونو كسكين تنغل هم بين كاجي داج ما بين أيون نو كاري يال تنغل هم بين كفين دمو وتوجه العلماء إذ وتوجه العلماء إظهارا للحق وهداية للقرآن. هم ده فرد كان يدر يشرن بين إمي بين في سكة قل بانجنا القرآن أو بانجنا بيه والقرآن أو ونديكو. وتفسيرا صحيحا لآياته وإعجازه تفسير وادو قل القرآن أو تفسير سلو في بانجين قل آية جمعك دين بانجنا كاوا كوي جوان دين كالقرآن. جكا شنو جفون فعلا إنه يتعرف ربي نقول كوندي ما إدي دو بولوره eko wiete etemen nay ko wiete qarnu rabi 10 alhijri den hitande don de tawde himbe iwi ga tawi iwbe ga be dolay be ben ko wiete colonisateur be ben ben hari kale de mabbe ga ko fewdi ko yeddugol alla sikintila be tetilo ke dila be lato yi kale de julbe ben be yey be sakiti ko wiete subuhat e ko wiete jilbi sikinti gol julbe ben agidaji mabbe di hande kan no cerno ben tawi hande kade inni jogodiri fi dandugol in len dun don be imbi e bangengol alquranaw be akanyu kade imbi e sakugol ko wiyete mere ko lakin la fi zill ibhari wad dahsha li tafawuq al ajnabi ja'at buhuthu adadin min al ulama wal mufakkirin al islamiyyin muta'athiratan bi manahij al ajanib wa mafahimihim al maddiyya al bahta chano jog inni e hore dun do fo e hore dowdi koko be wonno e pawlo dirde fo e koko e duma galdini do fop de tawde yawbe dolugol be fowli hedditi be hande kadi non julbe go ille julbe go joba gande be julbe go haray jikku be ya o battini e mabbe jikku o hobbe be battini e mabbe e ko je famuji hobbe ben kanyum kadi battidi e mabbe e horele famuji mabbe din koko yowodiri e ko wiyete badda koko yowodiri e materiel koko yowodiri e jawdi ko laabi poy bahta da lazem fam ala chano do kunu fala ya yetaade do e der ko be wonno e podo dirde ko fedde do do fi wonde e sakkade tabeladu lawnare de kaleede julbe ben dole ben kanyum kadi hilo yawde sakuya a dawdarde be podo diri do e hore no dum non e inne dole be ben tawi no jogi dole buribeya sabu fiolu sabu hebi ke julbe buyi hande kadi arbe ga jangi hoti walliti hakille be gaade hande kadi no baybe podo diri don ha julbe go tigiri watti hande kadi gollitirgol hakilleji dole be be dum don non battidi hande kadi e ko be windata ko tay hande kadi wobbe sino windude a tafsir be jillindiray e hakilleji dole be hande kadi lo tafsir gidi fuddi hebude ku ella wondo sabu fi no bidara woni kari hettike hande kadi bidara kala ko mo wadi billa aya on ko dum do firti hande kadi lo nyabbelu ku fuddi natude ko dum cerno jom fala yatade lo wa zahara atharu zalika feji batte dum do wadi han ko feji fi tafasir adadin minhum e tafsirji yoga e mabbe mimma yata'aradu ma'al adillati wal manahij at-tafsir kulurri e dalilaji di e kulurri no tafsir windirano bi mana honnu de tawde di do ko wiyete kon inne sira al-fikri wadi hakkude mabbe hande kadi himbe be hi dole be ko jogi ko wobbe wattu windugol tafsirji dallidora hakkilleji mabbe di ɗuɗɗon non addi hande kadi tafsirje goho yo yaltu e ko wiyete manhaju mum on saabu ceernoɓe ɓawɗo ɓe kamɓe ari siɓe windude tafsir haray ɓe ko ɗum waɗi ɓe jokka e laawi ɗi ceernoɓe fof wotti ɗi hande kadi non woɓɓe watti sortagol saabu haqqille dole ɓe battini e haqqille mabɓe ɗe ceerno joguiri wa min dhalika hilo jeeya e misal ɗum ɗo inkaru badihim almujizat alhissiya hewude woɓɓe winde waɗuɓe tafsir ɓe yeddi ko wiyete hon ɗum ko wiyete mojisaji kawakuyeji ɗi kawakuyeji ɗi nulaɗo okka ɗi kawakuyeji ɗi anna baɓɓe okka ɗi fama ɗuma masala hewude himɓe innayɓe a wondema haray ɗuma nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam kala inni ɗon ɓe seenino allah ɗuma isra wal miraj subhanallahi asra bi abdihi ɓe inni wondema ko ruhu nulaɗo yeyi wona nulaɗo yeyi
sabu fi onu sabu do la be yehi battini e mabbe hakkille de ha be ni hakkille jamaadun no wobbe kajum kadi e julbe go windi be jokki hakkille do la ben be inni wonde mako ruuhu nula don tu yehi haray na bandu mabbe ndu e horele be windino be tafsir baaw do fop ado ado di dubi do hari be fo be tabintini wondema ko bi ruhi wal jasadi ko bandunu lado dumba ruhu mabbe umba fo yaw ko no hebu den hande kadi wobbe tawaybe ara be nay hibe gollitirde hakille pinal be jembiti la dola ben be nadura hande kadi ko nyabbe no don ka tafsir jema ونحن نقول إن ومن ذلك أن جاي لندو إنكار بعضهم المعجزات الحسية هراء يكون ويت لندا قول كويت دما كاوا كويجي ترى دي هراء هي ترى هي وتأويل الآيات الواردة أفرتير قول آية تابوت لدى فيها مجد تأويلا بعيدا في رو وقت متكلفا تا تكن يوم كده هراء كهوره كهوره وقت تقول معنا بمعنى هراء كروند تقول في رو وانت كويت تكلف ها في أنتي وإتو إمانه مثل تأويل الإسراء على أنه كان في المنام وانا نو وفير تريدوني بيني واندما هاري سينغول نولا دو كامبوغا هاري دونكو دوينغول وادي وانا في هاري كو كامبي تغيري أسيني مثل هذا التأويل إن واندما هاري ومن ذلك إنكار بعضهم المعجزات الحسية وتأويل الآيات الواردة تأويلا بعيدا متكلفا مثل تأويل الإسراء على أنه كان في المنام أو بالروح فقط هاري لنو كان يكون أتتندني واندما هاري نو جيا إكو إنن دوما واندما إنينغول إمبيجي دون بتابنتني واندما هاري Israay on ko e doyngol wadi hebuden windube dun do ma innube ko e ruhu tun wadi haray non di do tafsirji fo di sella haray ko woni ko selli ko wiyeten al ulama al mutaqaddimi al ulama al mutaqaddimin innen wondema ben don ko dun be tabintini ko wondema nulado senino ko wiyeten kon al isra wal miraj haray ko dun wondema bandu mabbe dumba ruhu mabbe dumba sabu Allah subhanahu wa ta'ala kunin asra bi addi in taki ruhu tun abd inna taka kanyum kadi mwala ruhu abd haray ko kondudo nulado sallallahu alaihi wasallama be senino bi ruhi wal jasadi haray ko non tabintin amma natugol e ko wiyete ta'wilat haray dun don ko ka qarn rabi ashar haray kondun non addi de hakkele do ko sabu hari ko wiyete kon siraul fikri natiko wiyete kon kalaide jilbube haray no cerno don ini musadiman un do no bubbondiri innugol ko ruhu on tuma innugol ko e der doygol musadiman dun do no bubbondiri sarihal ayati wal ahadith mutawatira dun do no bubbondiri e aya labudo on pas kala dal subhanahu allazi asra bi abdihi wal ahadith mutawatira e hadisaji di tawata jabu dirama tata kadina goto ma dilo jabu diridi ko di kobe teme de ma kobe guluji jabu diridi haray e hino jaya kanyum kadi e ko tafsir ge windade innen e di e o jamanu men do كذلك كوانا نون إنكار خلق آدم وتأويل قصته إنكار خلق آدم وتأويل قصته هاري كدون كدون إنين قول قصة النبي آدم وتاقو قول النبي آدم قول إكو بيئتين وتأويل قصته إفرتر قول قصة أنو أسلرة كل واني دون نون هيدا ماري كدي ويندو بتفسير قول باري بيني أنو بين كلا دالي لو خلقكم من نفس واحدة أتجيون إيوون كي ووتي سام فوق النبي آدم أيوي كم بفيرت لونو خلقكم أتجي أربو من نفس واحدة إيوون كي ووتي هند كده هند كده أويالتي لونو أويالتي ظاهر الآية هند كده أن تفسير لون كان يمكن يكون أدلي لون كوكو يوتو دمكم نتاو دهاري إليجي هفر بين جل بين جل لوندي جل بعو in len detti hakkileji mabbe din gollitiri kafirtugol ko dum haa cerno jon do inni annal murada khalq al arab wo inni wadde ma cerno haray wo e firtini wadde ma ko faana do ko tagugol arab be min isma'il et tabe annabi isma'il wa ko dum faanda do khalaqakum o tagi o min nafsin wahidati e wonki woti yani tagi al bi tagi o ngol arab be nge e ko wiyete e dum annabi isma'il wo be yari gonse godo jahilan e hore
aray cerno jondo noy firtudo dum do jahilal ko majjudo aw muta jahilal ma majjinkini do ijma al mufassirina e ko cerno be fotti ko cerno be buyi be o firtirdo di ayaw hari cerno be buyi imam tabari hari rewi ka aya do imam al-safi imam al-baydawi ibnu kathir ila imam al-alusi imam al-razi be do fop ko inni ko annabi adam faada do firtube al-qur'an fu mutaqaddim fop ko inni ko annabi adam goto tu ara sorto illa do ko arabu be faada ru a cerno jodi illi wo firtirdo dulo imma har ko majjudo ba ko majjikidi do wa alla al-araba laysu kulluhum bil ismail je cerno jondo indi wo ila arabu be fu iwi annabi ismail jolo sitayna arabu be fu iwi annabi ismail kono afirtita odo aya wonde ba haray ko arabu be faadi do itaye annabi ismail haray do foko do foko tawilati di tawata di sella wa bi zalika no je yakaju kadi e tafsir je fewdi de e di jamanuji do tawata ara jombundo wopi ta'wilul malaika bi khassa bil makhluq haray firtirgol malaika be dandi dina be ko wiyete e ko wiyete ko tagako wa huwa kama qala sheikh muhammad abdu wa non be do be makiri non ko jiptembe an hadha an-numu haray ko ko wiyete do ille mawnugo do ma jandugol fil nabati e ka pudi ko ko wiyete an-numu ko developagol haray ko non ko do yirtani sa awi pudum ko jandiray seeda ko do ne en lete an-numu fi nabat lam yakun illa bi ruhin khasara dun do la tak zona ruh hertinado nafakha wallahu fil bizrati allah subhanahu wa ta'ala wuti ko wiete ruh on illenka abere fakanat bihi hadhi al hayat al makhsusa ana la tani abere den ko wiete dangurda hert duma hertinada do wa kadhalika yuqalu fil hayawan wal insan hare ko donka bi irteka kulle e kaybe hare o kanyu kadi firtando en do ko dum o fala wonde bi mana ko nazariyatu darwin ida bari goddo intedo darwin kanko en lolu bali adama ko demu haray demurdu de tawde bali adama harika fuddode ko dem kono jamanu du yari non hawa wawde no wayirde noni de bari non kanyum kadi windu be tafsir go fala be lawro to yewtere ne sabu hakile be ade battidi hakile mabbe de nana le fami haray sifa ko de yewtere do ko be enli do haray e be enli do hare duma pudi di do hido ni pudi di son sanki ko non di jandirta be di bani adama kanyum kadi ko non malaika kanyum kadi ko non hare duma kulle den ko non hare no wairde ni hari nani wairde hari de wayba demu ko wiete ko ille develop de hare e ha jabanuji di no yari do ha wawde no wairde do dum do foko dogol fi on idnugol wondema ko ko a ko taga den ko yalla bi adama sabu illugol hiden taga itta yalla bi adama ma hiden itta e maniyu dum do ko diida kan diida ji tabintidi jollo hefere ille wondema jogi be sifa den darde do fala ka tabinti gol diida ko ko wadi si diida ji di fop ko tabintini ko dum ko wondema annabi adama bani adama fu ko annabi adama wi bani adama no taga min maniyi yumla jollo wano ille nazariyatu darwin wano entedo darwin kanko ille hine natu fiw bani adama hadi aslimu dum ko dem hande gal no yari seeda ha wayde hebu den non kanyum kadi ille julbe go firtube alqur'ana be fala detto den hakille darwin dom la daga da tafsir ga sabu fiyono sabu ille haray wogo dirama ha bo kala ille joli haray no fidi no dumalle habito no hande kadi tabinti nay be wona julbe ben ko woni e yewtude ko kadar defte haray gonu cerno jom fala en yatade wa fassara an-nas kalamahu haray himbe be firtiri yewtere be do den zalika bi annahu arada qiwa at-tabi'a haray ko be fadi do ko wonde ma haray ko aduna o bimana ko nature on wadi ha waude ni pudi din kadi ko nature on wadi ha waude ni bimana ko yasi on jamanuji din wadi ha waude no wayirde non do ni ko dun wabbe firtiri yawter makko de watta sharafi awsari til kaseer ala zak hare dun do no sakiti ke yakude yimbe buyi on e on jamanu don wa huwa khata'un fil ilmi wal fahmi fil ilmi wal fahmi hare dun do ko falgere ka gandal wo ille ka famu wo kadi hare firtirdu ni ayaw hare on tigi falgi few sabu sitay no woni bani adama ko e demu yuno mako nande mu dum hando demu jidi din kanyum kadi wonti no yimbe jono hande ko no joni hay go jangube ko wiyete medicine kon no tabinti ni no demu tagirano e no bani adama tagirano hay si be nandi tidi e piji go ko piji go kadi be nandita wala yansajimu mal iman bil wahyi wan nubuwa
haray koko o yewti do dum yaada e limanu on gugo go yaada kadi e wahyu on yaada kanyum kadi e makuji ille wonde manulado din sallallahu alaihi wasallam innu gol bani ala peji din fu haray ko ille ko tabi'a o bi mana haray ko yasi on e dum jaddini ha wa ido wa irtano haray dum do foko falgereji e tafsir je windade e jamanuji beddi وراح بعضهم هري تيالو جون كانيو كادي دو ياتا دي فالجيري غو كانيو كادي وراح بعضهم هري وبي كادي ياري يفسر الايات القرانيه هي بفرت ايات القران دي على اي شيء يسمعه من المكتشفات العلميه اكله دي بيداني اي بيجي وانا دي انفانتيد اي بيجي وانا دي اي كوميتي سينكيد كاغاندي كوكون دي نتي مكتشفات ko yidete muktashafat bi mana haray ko indugol e duma duma découverte bi mana he de mari arube illi wonde ma leydi din ko wono ille wano no galilei elleri non haray leydi din ko hiltondiraydi ba ko nande mo dum dum fo do jeyayou e découverte gi de mari lo wobbe go kadi firtirbe alquranaw kala ko be holli be illi wonde ma dum do no ka der kambuga apari jambe din hi be adaye je den be nako dum aye je den faati belati on belati e firirgol alquran o e gadde wonade e hiede den e ngujabalu belati gadde be falke mu sabu ko fi o sabu alquran o no tidi buri gadde fewdi sabu gadde fewdi de goddo no wawi jodade illa wonde ma kanko o hii e der ko wiete ka fiziko ko dum do ka batte ko dum do ka chimi ko dum do wono ya jabaluji go kanyu kadi cerno be go ara illa se dum ba scientifique be go ara illa wonde ma ko hore falgere mo do jollo jake galdi kadi hare firtirgol alquran o wonde ma e piji wanadi e deku duba hollede din hande ko illete dullo ganyu kadi ko falgere sabu wahyu ollo hikina yesore alel wonde non hare da wawi ko wiyete ko takkudugol bala aya o e gadde fewdi de ko non la yayilu aya o ko gal gandal do ko wiyete faadi ko dun cedo do fala e yatade وراح بعضهم يفسر الآيات القرآنية على أي شيء يسمعه من المكتشفات العلمية دون تثبت من صحة الاكتشاف هارا اون تيغينا ايتالي سيلو غول اون تيغري كوم كوم فيجني لوم هارا اون تيغينا ايتالي على دلي فضلا هوري نون لو كان يكاري ان فهم حقيقته وطبيعته افامو غول كوميتن كوم هو دين تيغري ودون تقيد ارى انت كان يكاد حبي رالي هوري مودو باصول علم التفسير كويته لاوي في كويته كو اصليجي علم التفسير بما لا لاوي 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 كويته غاندال تفسير كو سابو ان جانجي لو تفسير لو وادير تلو هي لو بري لاوي وبي لو خاندي كادي واتي فيرتيرغول القران بي دي سيو دي دي بي تيرتي لاوي اصول التفسير لو ويدير تلو التي لا يجوز اخلالا لا يجوز الا ودما اخلال بها لتوا تهر دغاكي كويته بوندغول دي سابو ساوي دا تفسير كو بيدو كانو منهج منهج اصول التفسير تفسير هي لو بري لا ولد ويديرته ولا يا دار بيجي ولا دي هولد دي غالد هاي كا لاوي دو تفسير ويديرته لو فيترا القران لو فالي رانا لو تيلو جاني حتى ظهر تفسير ضخم للقران كل ها في جدي ها يالتي تفسير مولانا دو تاو تا القران او فيرتا اي باكو دفتر نووي اي تفسير نووي اي جواهر في تفسير القران للشيخ الطنطاوي شيخ الطنطاوي او وين دي تفسير او جواهر في تفسير القران اي جد فوب واري او يلي سي اي او غاري او يلا كو دون دو فادي كو دون دو دكتور مبي هي كو دون دو يوبه كابو مبي هي كو دون دو كو دون دو او فيرتي القران او فو piji fewdi di hande hollu oltuma non o hayki di lawi di jangulo de fow tawata hara ko bela dira sahaba jo bela dira tabi jo bela dira lulado lulo fow o wallidi to watti hande kadi aye je de fow o firtiri de e de wadama e piji wadadi e découvrir di hande ruja je charlo do dubal o li wa ali sheikh tantawi jawhari ya'uj bi tabat de defter do do wodi on do e dabaraji bawlana di fi umuril ilmi wal jubuhil ajim fi tafsir al qur'an o jande bawlana de wadi e de defter do sabu windu do de o yaltu e ko wi ete lawol no tafsiro windirte no fiw detti ayeje de fo firtiri piji fewdi di galle
kudu e chano jondo ili hatta najiduhu yufassiru al-ayat ha hi de hi abo himo firta aye jede allati tazkuru ihya al-mauta je wawla ide fi immitingol baybe be kader al-qur'ana fi surat al-baqara fayaj'aluha aslan fi ilmi tahdhir al-arwahi wa annahu istukhrija minha bi za'dihi ha o yalti aye je wadde le ga surat al-baqara wawla ide fi immitingol baybe o netti den ayje den o firtiri wonnema ko wiyete tahdhirul arwah wonnema eske jande go science on bi mana jande go gande fewdi de gande eske be waway dadu go ruhu e duba goddo ka be wawata bi mana ayje den hilado fewu de sifi ko fi lahara kanko o netti de bo firtiri gande fewdi den do wadde sa ka dera deftero dum do ko do woni sababu dum ko argol ha gasa hi'a do laybe be hokko be yari yeso ko dum do weltine illa hande kadi ay utire baa mabbe kala ko be yewti be holli illa ko goga hande kadi bi bala haqqille detta haqqille dolaybe be nada ka der dila habito da ko haqqille dolaybe be barsa ka der defteto qulu wa alla ustukhrija bila bizab hatta yaqula haka ku tigri himo wi aka tafsir dum wal muslimuna yu'minuna biha wa daba gomdi be hare julbe be no gomdi dum no gasa jande go sian son aroya re ko wiete arwa ruhuji dum alla dum no julbe be aya jere fo ida fi dum wode wolo ko wonde ma Allah subhanahu wa ta'ala ibitu le baybe be yawmal qiyamah hatta zahara ilmul arwahi bi amerika awalan suma bi sa'iri europa sadian waka wa fi jollo gada dare kanyu kadi wa fi hurufi al muqatta'a ka illa wa damaka halfeji kanyu kadi ko wiyete muqatta'a ko wiyete muqatta'a wa alif lam mim ra yasin sad nun de kalfelo awwal surati al imran bay ohewti ka suratu ali imran kala dalilo alif lam mim o yaqidu bahthan tawilan o wad o habbi don ko wiyete hondum darsu molanaado udwanu hutayhi bo wadiri dum don titir o yidi asrarul kimiaiya fi hurufi muqatta'a o detti di alif lam mim o yidi wo kanko dum do ko dum do ko woddum e wolude fi ko wiyete chimie gandal e dum wiyete gal chimie dum lo alif lam mim cerro be fetti nobbe fo a kollu be ko ijazul qur'an wa bi alif lam mim allahu a'lamu bi muradi kanko ari o yidi non wo ko asrar al kimiaiya fi huruf al hijaiya hande kadi mo fala de to di alif lam mim mo firtira gande fewdi de gande dum do fawnu dum do fuko takalluf dum do fuko fawdu gol hore mum ko halana ata bima fi ata fihi hare o addi ka tafsir makko to bima yub'idu an al ilm ko wodin tinta goddo gandal ko yewti ton ko do wodina goddo e gandala wa an fitrati al aqli kadhalika ko yewti on kadi wodin tinta goddo hakille hakkille on tigi de woditeto e ko wiyete ganda e cerno jongo fala ido de den deftere do nga wondema yore ko yabo bakili ko fop ko no hanano de widirde no wala tazalu nuwaf wala nazalu nuwafa bi misli takallufatihi hadhihi fi asrina hadha cerno jongi de ha do di serali de hebu de cerno be rondi totobe e gujamanu men do fi windugol sima de defte ha do di netta ayeje habito firiraide gande fewdi de yaltina ayeje de e ko bana majje anda de cerno jonginni wonde ma haray dum do ha do ni no wodi e cerno jonginni jollo cerno jo on do yetade en o gayde sifalade o indi haray defte buy windama e di jamanuji do tawaydi hara di bonniti ko wiyete no tafsir hala windire de no hara jobbaje no falti sabo o hala de tude ayeje de firira ko wiyete hakkilaji yibbe go jono sheikh nuruddin itr no yeta den o li nahnu nuqaddir hirs al katibin ala izhar ijaz al qur'an wal khud bil muslimin hare bede weltani modja rerdugol julbe windaybe be fi fenngol kaaba ku yeji wondi din kader al qur'ana e ko du wete e duba findingol julbe ben hettinabe fi laba be fi madarij ar ruqi
nama be ko wiyete peroji yarugo yeso nawra be yeso cello jokon fala ido do hare be windube de defte do fu hare fa dore mabbe de wona fi ko nadugol nyawka der tafsirge fa dore mabbe de ko wallita gol julbe be kambe kadi be yara yeso sabu ay be mabbe be lo yarude yeso ko du addi kambe kadi be firter alquran o elone ko be hi ko be an jogi ara fa dor de gina fi go boldugol ko dun cerno jo winu de deftere do o yidi kono lakin lahum kono be wadube dun law aftau be falgi at tariqa law be falgi law ko fa dor e moddere be jogino kono be hanano ka be hanano lul dagol ko wiete manhaju tafsir usuli tafsir ibe hanano firtirde alquran o hara be yaltali e no sahaba be tabi tabi e ko nande mudu hande kadi no be letta ilmu o be dawta yore dillo kono sellata yo be arbe yaltila ko wiyete ko mutaqaddibin o fop ko windi ko ulama isabiqin fu ko windi ko fop be hayka dun do be sintira da tafsir keso bo tawata hara o jogaki manhaj o jogaki dawabit tata hara ko be daru ko fewdi e leede hetti e ko be firtirano alqur'ano falaysa at-tariqu ila zalika bi mukhalafati al-ilm hara wallita gol julbe be no be yara yeso dun do wonali dalil fi yo be terto lawo gol be luddo ko wiyete gandangal fi darsihi ko wiyete gandal il le tafsir gal wala fil qur'an wala lu dagol kadi al qur'an fi usuli bahthi e ko wiyete asliji do deda itirteno haray ko ko be wadi do be halalo wadude hayno stewli fa dore mabbe den wodi be ra se fa cello to yiri wa qad zaharat rududun wa munaqashatun hawla hadhihi al qadaya kulliha haray wadaba ruttadeji e ko wiyete sonko buyi wadi e ko yowodiri e dina baraji wadadi do lakin la kolo lam yazhar tafsirun kamilun haray en are feñali en hebali tafsir timbudo tis multazibun tawata haray himo farli hore makko bi manhaji tafsir ille lawol tafsir no windirte no fi zalika alwaqti e on wagutu do yatadabbaru tafsira sahih haray mo mofti ko wiyete tafsir selu do fi hadhihi alayat alkaseera ile ayati hewde ya cerno jogo fala e yatade e hore ko be windi kon fo e di jamanuji di fewdi den do be windi modja modja haray ha do ni e ala ko wiyete tafsir timbudo tis firudo alquran fo hala non labi di gande de wo hara kadi on tigi yaltali no tafsir firirte do woni ha do ni hide wadde den heba goddo aro fira suratu wal gotol suratu jidi ko on ni yen hebu alquran go fop goddo ara firtana en fo o nadura ton fi gadde fewdi den fo o dubanno fo tata hala de fop ara hala bo yaltali hay e fu o ni fewdo ni den do gala ru chando jo yetieno hatta idha kana rubu al akhir min al qarn al rabi ha ko du wiyete ka ille wadde ba ka kono duma wiyaten ka hitande ka nayabal hitande wulure temen nay on nashatat dirasat alquraniya nashatan azima harayhim ben softi fi jangugol alquran arde softagol ko duyete bawdugal wa zaharat dirasat tafsiriya li ba'd suwari aw aljawanib haray ko duyete jangugol tafsir on ille wondema yoga e suratuji ma yoga e bangeji dun don kanyu kadi feñi e jamanuji sakitorodi do kama zaharat wa non feñi di non kadi tafasiru mutadawi'a tafsirge ille jogi de noni buy zatu manahijin mubtakiratin mutaaddida jogi di lawi ko du wiyete sinchaadi e ko wiyete dududi fiha tajdidun fi ard al maani kitabillah harayno tun heedintingol fi weebitugol maana alquran ya'tamidu usul at tafsir harayi di tugori ko wiyete asluji fi firtugol alquran wa yu'awwilu ala al masadir al qadima harayi di wallitoro kadi e mastaruji fi ino dimbi maana e defte fi ino den wa yula'imu hajata al qari al mu'asir aray wadama hidi yaadi e jango wo fewdi do hande fi dawi istiqrar al haqa'iq al ilmiya e hore ko dum wiete e gande fewdi den do hande e hore nyibugol e gande fewdi den do hande wanjila il ghubari e ko dum wiete e ittugol ko dum wiete duggu al akhta'is sabiqina e palje fe'ulo be
cerno jok wone lo wo di jamanu di be don kadi kadi hebi ke himbe arbe wakili be ari handa si be hi iko be ya falgi kon be wakili kambe fi wota be falgi be falgere do be wakili ni bugo ka tafsir be nada kadi gande fewdi den e hebi kadi be cerno be do e didubi do ko do wayli on wa in kana ba'du haylo staybuni yoga e be don kadi kadi ta'assara bi akhta'is sabiqin haray ko do awoni be kambe kadi be falji e ka attido be falji do lakin dal jumla haray non ka ko wiyete ka moftugol yo chamadu alayha haray defte mabbe den kanyum kadi do wallitore do tugore cerno jogo fala e yetade do haray hebi lo cerno be go arobe firtiri alquran o gande fewdi e ben do falji lo moya hebi tuden kanyum kadi cerno be e di jamanu di sakiti lo ben do ari hi ko be falji ko wakili wata falji to haray kono non e wore ko be windi ton kambe kadi aray be hebuno nyaw ko seeda cerno jon non do indi wo den defte sakitaade windere do hay stay woni nyaw ho hendo ton kono den do no nyiibi e ko wi'eten ko cerno be attido benno yaari non do tafsir ha na firtirede non haray ella hoylo ton kono haray den defte don no wallitore haray ko inshallah gila jango e jangay non hande kadi noneji e din tafsirji di cerno jon woni e yewto fi mo dun sabude mari tafsirul manhaji la mari tafsirul adabi e kanyum kadi hida mari ko biyete innen at tafsir at tahlili wa tafsirul aam wa tafsirul mawdu'i hala e hiwe dun kadi daftare at daftare jake ngandi aray cerno jon gayni e yetade fi manhaju al mutaqaddimin hala ko manhaju al muasirin o yo gayni yetade fi cerno be fe dulo be jur ko cerno be fewndi ben kanyum kadi o woni en yetade e di jamanuji di fe dulo do e ni no sen ni jamanuji men ni do hala ko fandi ko gila qarn rabi' ashar hala ko gila witande wulure e teme nay den o fandi hala la hatta ka darsu men do hande inshallah wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.